KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma bandiraɓe sehilaɓe amtuɓe yebde yewtere men Njanngen Pulaar ɗo e Piindi TV on calminama moni kala indi mum e yettode mum caggal nde jettuɗen gueno jurumdero jurmotoɗo jafotoɗo waɗa wona golla jaɓe julɗen nelaɗo makko Muhammadou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam en jetti sababuji ɗi kala sababu wodde ko jiknaɓeɓe yaaɓe ɓe yo toon won foftorde mabɓe heddiɓe yo duuso ɓooy sababu goɗɗo ko arde ɗo eɗen kumnade hakkude men yeeɓiyankoɓe men ɗo goni duni babadam kala hono lewral pila Abou Samba Diop kanko e galleji makko ɓe calminama juurama joom galle o miñi ken mawni ken fof calminama juurama ñaganama balɗe juuɗe battane moƴƴe en jetti kadi haralleɓe hande woni karallo men ko ɓinguel men hono Alassane Sow mo ganduɗa ko koɗo e galle kono ko joom galle hande mbimo bisimilla janggo kanko biso to wonɓe e musidɗo men hono mawɗo haralleɓe hono Ali Fall en calmini fof en juuri fof ɓoyata dokken konngol hono musidɗo men mo kene waɗude yewtere nde kala saaha hono Elimane Gaydo o salmina musidɓe ɓe caggal nde jafnimi on mataw e dande peut être wayno mataw dande ko naggande mi anda ko sosoɓe nanggue ɗum mi anda moni kala salminama juurama en calmini Elimane jaam ñalli Baba Hamad en calmini bandiraɓe yeeɓo men ɗo e nder leydi ha e caggal leydi kamɓe fof en calmini men juurimaɓe en mbi kadi yo moƴƴere Allah kisal wone mabɓe en kadi calmini technicien ji ɗi kamɓene ɓe jarama kala kadi gollotoɗo e Ayaw Piindi TV en calmini men juuri mum no mbiɗani e kadi en garti e yewtere men walla mbiyen yewtere mabɓe nde Piindi TV addiniɓe woni Njanngen Pulaar e kala kadi ganduɗa hoorema so oɗo saaha yonti no mbiɗa ni kadi ganduɗa ma en jetti sababuji gam kadi ardene aduna woni jinnaɓe e kadi e sababuji ganduɗa hoorema jonde men ɗo e haalirde nde ganduɗa hoorema fewjuɓe ɗum gaddiɗo ha mawɗen ɗo kadi joɗaɗe ɗen jehrude bandiraɓe non wadde no mbiɗani saladadi ɓuuri firtude aadi enenne kadi en pirtani aadi kamɓe yeeɓiyankoɓe e hettiyankoɓe pirtani aadi wadde hande Baba Hamad yewtere men Njanngen Pulaar yewtere men Njanngen Pulaar ko nafoore bindol hande ko ɗon woni ko jiɗɗen ganduɗa hoorema naade ma Baba Hamad arani en e tarongo sen pari eɗen jogui namde o yaha tableau gam kadi o faccirani en namde ɗe Baba Hamad holko woni nafoore bindol eyi Alhaji Elimane Gaydo a salmitama nafoore bindol ko natal gandal kono ma jangede wawe binta ko janguɗo no feewi kala ko adda e wuro to bange ɓamtare wuro ngo ko ma o nodde wona debbo wona gorko ala mo ñehani gonka makko gila ɗo ɓe ñohannomo ha o nanti kono nde wonno so nangue fuɗi jungo wutti suddata ɗum ko wiyete ko fof haɗanimo daranade ɓamtare wuro ngo yimɓe wuro ngo pelliti yo binta waɗan ɗumen yewtere hirjino ko fewti e nafoore jangde ina jeeya e ko haalani ɓe ñande hen kala mo janggani on hisnani neɗɗo so janggani ko miijanteɗo
ko pewjanteɗo serata e ɗaminade e goɗɗo hande jangde ina jeeya e potal kaltegal hakkude debbo e gorko nde wonno so neɗɗo jangi hay hunde jombani ɗum aduna ina udditanimo ina udditani kala jangowo walla kala janguɗo ceerno Yordoro Diallo yo yurmine Allah woni makko o wi jangde ko famɗa suura heewa lammina ko caggal nden yewtere ɓe pelliti uddide duɗal e nder wuro ngo Binta janginiɓe ha ɓe mbawi windude tarde e hiisade ceerno Elimane no wayno ko ɗo windande men haaɗi hande oɗo saaha e ko nana a jarama no feewi a haalani en nafoore bindol e kadi ko mbiyata ko no mawɗo Yordoro Diallo hewno wiide yalla yurmuɗum yaafo ɗum jangde ko heewa lammina heewa ko ganduɗa ko famɗo suura heewa lammina wadde noon ɗum feeñi ɗo e namdal men gadanal ala moño hannimo holko ɗum firata eyyi ala mo ñahanimo ina wawi firtude ala mo yiɗa waade no wayni nona ala mo yiɗa ñemtindemo neɗɗo kala no way tawi kono moƴƴi mone kala yiɗa waade noon ɗum woni ala mo ñahanimo ina wawi firtude ala mo yiɗa waade no wayni sabu ganduɗa hoorema wondemo gando wondemo daraniɗo ɓamtare mone kala yiɗi darnade ɓamtare wuuro muɗum kadi andi ko foni yeɓamo e gam kadi kala ko adda kadi wiyete ko noddemo ɗum noon waɗi ɗum ko jangde makko noon eyyi namdal ɓen ɗiɗi junngo wutte wawa yurnude eɗen gandi ɓe mbi so nangue fuɗi junngo wutte wawa yurnude ɗum woni junngo wutte suddata mana aɗa andi nangue kam so fuɗi waddemo ni junngo ni wirnata nangue nde kanko hankkandi Allah rokkimo coftal e gandal ko yiɗi ko yimɓe fof jiiɗi yo mbimo kanko hankkandi ko hakkille makko woni tan koye ɓamtare wadde ɓamtare nde ko ndeno waɗi yesso ha fofo lay ha yimɓe fof mbawi yiide hen koye mumen yiitade ha mbawi noddudemo e yo waɗan ɗumen yewtere saabu hayso neɗɗo wi ene hasidinoma ko woni ko tawran ka jiɗɗo ɓamtade alay saago artate makko tan saabu gandal makko ko jangi ko bindol o wadde noon sa artanema ko sa rentake na woɗɗoyta eyyi sen garti e namdal men tati hirjino ko yewtere findinore hirjino sani hirjino tan ko yewtere findinore adi hirjinde neɗɗo oɗo yalla yurme Murtuɗo Diop wiyata ko bujade neɗɗo e yo wano yimɓe mbayini hirjinde neɗɗo ko ittude ɗum e ngamela watta ɗum e softede ɗum woni hirjino ngo ko yewtere findinore tagi onon janguinoɓe otomon fuɗɗade windande neɗɗo alkulal o so bindi neɗɗo ha ɓoye won jewrel guel namno woni hen gam kadi ha hakkille neɗɗo wawa artude softude e aɗa andi saɗa naata e kala windande heewi addorade ko yewtere nde koye yewtere nde gaddotoɗa hirjino ngo gaddoɗa mbawata yaltinde konngol ma ɓarol ngol wona e hirjino ngo kono noon gol janguinoɓe hesɓe minen komin janguinoɓe hiirɓe min gonno joni min esoto tan kono ko yewtere nde mbaɗanta ɓe gonduɓe ɓe jewtitta jangde ɓe ko hen mbawata yaltinde konngol ma ɓarol ngol e banggue hirjino ngo ɗum woni hirjino e holno alkule Pulaar poti alaji Elimane alkule Pulaar ko 32 gandaɗe sa watti hen alkulal ɗongal wona 33 mbiɗen alkule Pulaar ko 32 gowaɗe ɗe kono sa watti hen alkulal ɗongal saabu nafoore mum e nder Pulaar wona 33 sibu joni saɗa winda ɗabri so arani hen mbiɗen mbiɗe mbaɗa ko kabri heewi noon ko kelme arabe ɗe luɓaɗe to banggue arabe ɗo hulɓuma en ɗabri en ɓurana en ɗum fof ko alkulal ɗongal mbawata hutorade joni an aɗa mbiya ko 32 sa watti hen alkulal ɗongal wono 33 wadde est ce que wadde ngal wattiraki hen lawol gotol ngal wasede sa watti hen eyyi aɗa andi yimɓeɓe moni kala e ɗum ɗo mum sa andi so tawi en garani taw e académie des langues wotidinde Pulaar fof tan ganden ko ɗo ɗum ɗo tan taaƴi ala ɓeydo hen ala ustowo hen ha joni par ce que won defte won hutortata ko ngal kono won defte surtout jangguirɗe ɗe enen kutoro alkulal ɗongal
ɗum tagi noon mbawɗen wi tan so ngal wattama hen ɓayde won defte jalti ko capantati ɗiɗi enen so won defte jaltiɗen walla won defte jaltiɗen ne waɗi capantati e tati ala sago mbiɗen ko capantati ɗiɗi ko wowa ko joni en batti hen alkulal ɗugal ngal woni capantati e tati watara so ɓooyima ngal watte henete hol pecce majji bon alkule pulaar ede pecce ɗiɗi mawɗi hen feccere ko alkule laaɓɗe kanje goni kijjoje walla mbiyen masoje feccere ɗinne ko alkule muumi faami joni noon so tawi en gari alkule laaɓɗe ɗe ko laaɓɗe daɓɓe woni a e i o u ɗum ko feccere taw ko banggue alkule laaɓɗe tan ene waɗi feccere alkule kadi ko durtaɗe laaɓɗe durtaɗe woni a e i o u ɗum woni feccere adande nde to banggue alkule laaɓɗe mbiyde alkule laaɓɗe ko feccere kono an nden alkule laaɓɗe ne feccini pecce ɗiɗi feccere laaɓɗe daɓɓe e feccere laaɓɗe durtaɗe alkule keddiɗe ɗe ko alkule muume ɗe koye mumen ina waɗi feccere in fecci kadi e pecce goɗɗe kono muume ñonde woni m n ñ e ng holko waɗi ɗe ñonde sa wowli hen alkulal hendum yaltata koto kiine sa wi m a wi n ko a wi ñ a wi ng ɗum ko alkule ñonde ina woɗi alkule ñondiɗinaɗe ko wayno mb nde nj e ng hol tagi ɗe ñondiɗinaɗe ko ñonde ɗe mbadda e muumal mehal woni ñondiɗinagal baɗa ngal ñondal ɓeydi moddude ngal ɓeydi moddude sa wi mb nde nj ng sibu saɗa winda mboolo ma gadda mb saɗa winda aɗani ndaala de ndaala eyyi saɗa winda ndaala ɗum ɗo winda saɗa winda ndayil eyyi saɗa wiye jamdi saɗa waɗa ɗum ɗo woni ngaari fof ɗeɗo alkule ɓuɗoɗa ine waɗi ko wiyete muume mehe kala ko wona laamngal wona ñondal wona ñondiɗingal ko muumal mehal woni b ɓ c d ɗ f g h j k l p e r s t w y ƴ e kojo mbewal sa limti alkule laaɓɗe ɗe ko 5 alkule muume ɗe alkule muume ñonde ko 4 alkule muume ñondiɗinaɗe ko 4 keddiɗe ngoni alkule muume me sa reni ɗum no foti wonde 33 alkulal mi anda so tawi mi jaabima namde maɗa heddi ko hankkadi so won commentaire mbawɗa wadde hen walla so won namde keddi e nder ɗum ɗo eɗen mbawi jokkude hay soko seeɗa yeyi aɗa andi min ko ɗo woni ñondiɗinaɗe ɗe eyyi a faami ñondiɗinaɗe mb e nde e nj e ng sa ƴeewi ganda warma ñonde ɗe ko 4 ñondiɗinaɗe ɗe ɗo kadi sa wadde majje wonata ko 4 eyyi a faami ɗo joni ganda warma so woni taw ko janggo taw ko puɗɗotoɗe nadde jangde holɗo fuɗɗoto wadde holɗo battintode majje ko ñondiɗinaɗe walla ko ñonde ɗe taw koɗe batte jangde e to aɗa andi a wawa dañde ñondiɗinal tawa jaggani ñondal janggani ñondal eyyi il faut ñanga ñonde ɗe ha gasa nde jangga ñondiɗinagal saabu sa ƴeewi ñondiɗinagal ko ñandal e muumal mehal rendi si en jii b nani koye muume meheɗe de en jii koye muume meheɗe je en jii koye muume meheɗe g en jii koye muume meheɗe woni yotogal woni 4 wadde ma jangga alkule muume ɗe no alkule ñonde ɗe jangga meheɗe
mbawa janngude ñondi ɗinangal sabu ñondi ɗinangal ko ñondal e mumal mi hala rendi ni woni ñondi ɗinangal den yeru mani man alkula ko jombo wal ngal marka ngal holto nawata ngal ko ñondi ɗinade walla ko holto walla ko lamgal ko mumal mehal ngal lomtoto tan mumal mehal sabu ngal heewi lomtade ko walla yeh e nder bindol ande mbiya wonde helmere kala fuɗɗorto koye helmere fuɗta koye alkulal lamgal donc ngal ɗo ngal wawi lomtade tan heewi wonde koko wayno he en e yeh en ko kala kono ɗeɓi nandude e i e ngal wawi lomtade ɗo wadde ɗum tagi wadde mbiya yeru so arñama windama tan andu waɗe hakkille ma kojo mbowal nan caggal mum nan yeeso mum nan yeeso mbenno kañum saabu alkulal helmere fuɗɗortamo saabu joni sa wi ar joni sa yiɗi wadde wiide garmi garmi c'est-à-dire sa ar joni wona mi wi tan koye mbewal nan ɗo sabu sa wi garmi joni natti garmi yaddani garmi ɗo joni armi o armi ara kono sa tawi firliti gollal ngal a wiyata armi wona a wiyata armi donc ngal ɗo kojo mbewal joni ko ɗum ɗo luppi kojo mbewal ngal luppi ko ɗum ɗo sabu joni aro lay wona min no mi yiɗa naade e dos onon ko ɗiɓi dos nen ko kono a jarama no fewi ne anndi kadi ɓe ma en ngari paccirinamen hen saji moyno alkule muume meeɗe sabu eɗen ƴiya ganduɗa ma kalɗa ɗum ko fof haɗe gasa fof ko alkule 5 gondata e majji woni laaɓɗe ɗe laaɓɗe duutaɗe e laaɓɗe daɗɗe sabu ko kanje e nder alkule laaɓɗe ɗe wadde so ƴeewni waɗi ganduɗa hoore ma fof tonguirta haala majje walla tagat haɗe mbawa haalde tan ko alkule laaɓɗe 5 ɗe aɗa andi so wiyama muumal firti ko haalta kala alkulal mbiyangal ko muumal haalani haalnata ɗum noon ko laaɓɗe daɓɓe ɗe walla durtaɗe ɗe kanji eɗen mbawi wiide wonde kanji ko aɗa andi mbiye koɗe masoje kanje masata kanje kijjata kanje kalnata alkule ɗe muume ɗe kanje kalnata ɗumen soɗe tawaka a wawa janngude bindol sigo sa jokkodiri joni ɗum ɗo mbawɗa tan ko wiide ɗum ko muume kono noon sa waɗi ɗo a waɗi ɗo u a waɗi u ko jangata ɗo mamoudou donc ɗon oɗo a e oɗo u e oɗo u kañumen masi inde ɗeɗe muume musidɗo ko wiyan ɗum ko cammalal wiyan ɗum ko cammalle ɗe oɗo mo e oɗo mo e oɗo de o wiyan ɗum ko cammalle woni ganda haydara ala ko ɗakke majje ma mbaɗa e majje alkule laaɓɗe ɗe nde cammalal ngal janggo wadde wadde so duttiri mbiya aɗa mbawi alkule laaɓɗe ɗe kanje goni kanje masata kanje mumɗitinde alkule mume ɗe ha wawa ha mbawa ɗum haalde walla kadi ha ganda holko ɗum firata e ko ɗon a jarama no fewi kadi min beltima ne wawi mbeɗa andi anti waktuji men gasi haalani ɗum ɗon wadde baba hammat eyyi ko kaɗen ɗo kettoɗen musidɓe yeeɓoɓeɓe kadi eɗen jiiɗi commentaire uji mabɓe noɓe jiiri ɗum e holko ɓe jiiɗi jangguinede nde wonno en jettima e nokku ganduɗa ko wiyete formation sur mesure woni yidde haalanede ko yiɗi andude ko woni formation sur mesure jiiɗa joni yomi haalane ko fati yomi jangguine ko fati hiisa e nder hiisa par exemple holko jiiɗa jangguinede ko peccugol ko cowgol ko holɗum e on saaha eɗen mbawi anoyde hen so banggue taro aussi c'est la même chose ko gotum e nder taro he ne jogui ko ganduɗa ko ɗum ko alkule ɗum ko
gueɗe kewɗe nane nder taro he ko neɗɗo yiiɗi famminede fof hay sen ganda eɗen yaadude anduɓe gaddane ɗonen ɗo windande taw ko windande naftore ɗum noon en jetti karallo aɗa wawi waynade e won saha eyyi ko noon no mbiɗani ko noon ɓe jarama no fewi saabu ko mbiyata ko bandum kaala ko keɗotoɗo kamɓe yeɓoɓe walla kamɓe heɗotoɓe no mbiɗani kala kadi kaɓe jii hen taw kadi so caggue kawrani ma ganda hoorema no kewɗa wiide ni ma ya kadi ƴeewen holno kadi ɗum sagguinirto kono kadi fof kam kadi a weltanama no fewi gam kadi hay enene kadi ken janggoɓe henete en sahaji eɗen mbayri yurnade ni ko ma garen ɗo tan timen henete saabu sa woni galle sa jogui defte ɗe mbiyata ko aɗa jogui defte ɗe sa rentaki aɓe mbiya nde mbayruɗa jangguinde foof ko ñañen mbayruɗa janggude wadde noon ɗum ne kadi ande a jarama no fewi kadi en beltinima no fewi ande kadi a jarama ne wadde ha aljuma paaɗo walla ha yewtere men sal deeɓi inchallah wonde arol so gueno ñaami e Elimane a jarama en jetti kadi karallo hono ɓinguel meɗen hono Alassane Sow en jettimo no fewi en jarni kadi hono Ali Fall eyyi no mbiɗa ni eɗen paadi commentaire uji yimɓeɓe eɗen paadi commentaire uji yimɓeɓe nde wonno so tawi a tognima tan e gandal ma haydara taw anda ko hettoɓe walla yeɓoɓe ko ɓen gandi ko ɓen gandi ko waɗete ko est ce que ne waɗi jogui nafoore walla ala nafoore e kono ine yiiɗa janggo kanko yo jangguino kam yo janggu tan kala nde jangguinowo natti janggude ñande no heɓta ɗum noon Allah jarama a jarama ɗum noon en jetti kadi yeeɓiyankoɓe meɗen eɗen dokkori aadi saaha goɗɗo so jeeyiɗo ñaawi Allah jarama on jarama KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma